Assalamu alaikum men salmini on wonbe ndarude do Guinée Matin TV aray mede ngari do yewtudu hande fi soumaye on et surtout fi balde sapo sakitore den ka soumaye aray meden noddani en do hande maketebe ben oustaz Ramadan on andi ko imam be ko wajotobe ko jogi be gandal ko mawni awakadi ko jabay be senade e walla en no famire haray be seni kamen ga hande wallita golle oustaz assalamu alaykum wa alaykum assalam rasulullah awaray oustaz kon woni de balde sapo sakitore ba law hari menen ko men anduno ha joni meden yide dun ka tele ko nyande no gay e jeego no wetude na nyande no gay e jeddi wiyete ko laylatul qadri kon no tawiri onon oustaz be ben on fala ma sansude dum watta balde sapo sakitore Alhamdulillah rabbil alamin sallallahu ala nabina wa sallim assalamu alaykum wa rahmatullah ray su balde na oustaz be ben ma fala sansude dum dina kan ko gota nela don ko goto alquranar nen ko wotere hadisaje den ko gote joni ko famu gol dum don serti haray don andi ko yondire fi laylatul qadri nalaado sallallahu alaihi wasallam alla hollunobe jemmaw kono be ari e fala yeta gol sahaba ben jemmaw ko hombo be tay sahaba ben no yodondira don on say yodondiral mabbe ngal wadi ha be jiti jemmaw kono be maniti hunde watere be maniti jemmaw ko en der jemmaaji sapo sakitore din woni don andi be andal jemmaw exactement ko jemma hombo kono be andi ko en der jemmaaji din sapo sakitore ko wal say hadith mabbe wi o jangado ka khutba hande tigri ka jumaaji on do namene usaji be moddine mo ko khutba ko khutba mo ligo moddine affaire religieuse nabani namari imam be lagine fo julelu de don be wial der ton dabbit dabbite mo e der jemma noga jeegon weddo noga ko be maaki ko hadis nela don gonga mabbe kadi ben jabani be ko be maaki ko dabbite mo e der jemma ji sapo sakitori di kasu mai ene na der dun non haraba mawbe bawdo ben no buri on gandal kambe be jangito ngabe yi dum ko nyande no gay jeego no wedde no gay jeddi harana non no ko mi tanjini e tentini e jemmaaji fuujudi di jemmaaji fuujudi di mo andi no gay jeego no wedde no gay jeddi ko jemma fuujudi din tawa naam aw naaki hara ko don be jetti on sebe maka ko on don jemma kono hay mawbe memme tigi bawdo tigi kambe tigi be wuri tayno jemmaaji din goy naam be wuri tayno jemmaaji din si no gay on hewtino e dana tano ko ande kadi ha le orduje parce que be mawbe men be buri on wakilade goy naam be ni be buri on wak en tout cas jangunobe be dina ta de be jangalo be kono jangunobe mabbe be wakili modda donc wana yeddondiral ko balde sapo sakitore den ko e nder dum don laylatul qadri do wada ben nder jemmaaji sapo sakitore din ko don laylatul qadri dabbitete ko honno laylatul qadri dabbitirte lo dabbitirte naam ko julugo naam ma jangugo alquran ma dum jatta ko nde Allah ko dum do on tigi hani wadde mo wada dum honto ka suudu makko ka ka julirde mo wawi wadde dum ka julirde comme himo wawi wadde ka suudu makko so wadi ka julirde ko wadi stay hawri ka julirde no wiya ko don buri mobbide parce que son tiari to yi yimbe be o burta softude naam jonna mo courage o burta wakilade o burta wakilade wala ka sur sai kanko tum sai imanon ula modja wasa o don jolo sojjo o daano kono ko wiya ko buri mobbide konko ka sur parce que don yi go alato ko ton buri mojjude si o tigi no andi o immoto o juula o dantata ko haray ko ton buri mo mojjan parce que do yi na golala yi golo kari lo juula do or be sey dal tun ka chambre ma ko haray kadi mo wawi findinde bengu makko ma bibbe makko be wala tun non kadi do jiya sunna on tigi ko bim findi bengol makko ne fap hay pay ko
haybe horataabe haybe horataabe kala waawo julde hara yonti ko yo finde ko non de laado gebeno si si jemmaaji ni hewtino be finayno be findina bengure mabbe nen be daro be dadito eh be wurni ta jemmaaji dun kadi ko betun o tigi e janga kamilu on ha jippoyo kay mo waawi wadugol tun julugol e jangugol e toragol Allah ko yo julu tun o janga o toro Allah ender jemmaaji din sappo berko waawi wadde wo ko ritu nayo dan innaka be o jetta bagara o jippina ha nasi no na dun do na si o wadi no moddi kono so hippaali dun non berko waawi jangude e jemma kala o haray yorane hay himo waawi jangude fillito jangude fillito hara gandal makko duuda ko wodudi dingo janga dingo fillito waawi jangude fillito na problem ko woni do essentiel o ko ta tan yo tawara te ko ka dana ko ngara ka adeja hein bayna meritu gol ya ko ye ko rewgol Allah rewgol Allah gol non ko sot ko julugol ma ko jangugol Qur'an ma ko janta gol inde Allah dido tatino himo waawi wadde dido tatino waawi wadde himo waawi kadi lontidirde di o juula seeda o janga seeda o toro Allah to Allah seeda dum no fon way wonde o yimito kadi o juula yimito kadi o juula dum non kadi fo ko no wiya haray mo waawi wadde dum haray ko jedde leere hombo ha e leere hombo dum wadete ko haani kon ko jemma on fo gila ka futro naati don ha ka subaka haray nayo dan na nayo dan ko no buri moddi Allah dan ko ngol nayo dan ko no buri moddude haray on tigi dani ko baa subaka seeda ono wobbe go haray e daanoto siwi ka nafi arane artay daano wobbe go yaado ha wetro ya sa haray nano lelatul qadron dabirte lelatul qadron on tigi hana daana de der jemma ene ustaz haray do e misal ni si otigi yahi nafoi arti o fowti ke don hawano iner ma 2h hirtike o daano o fowto paske mo mari golle jango no o daano lere didi lere tati no o yimito o juula jemma haray wallahi wadde lere tur gadri naam haray mo wadde ko woni tun haray o timminali haray o timminali haray o duuti haray duuti e mudum ko woni lasli on tigi tigiri naanti daano few ila ka futro haka subaka na yo daano holla kanon gila ka futro ka subaka haray ko dewal tungode on de on haray on tigi lorata de on tigi do nyamude haray on tigi no yawde he kono de dun do fo on tigi haray ko eto hay sta seppu de ko janto en dal parce que no hadaka he kono janta ko en dal ko se daka hurgo on janta ko en dal kono hay sta nyamude dawa janta de en dal he na ay hunde haray si taw on tigi wodi rino haray on tigi timmini kono on tigi dani ka haray on tigi o duuti haray ko nan donc si tawi on tigi wadi dun don haray ko on woni joddi makko joddi ni no mawni Allah yobay mo baraji embere ko goddo rewi Allah e der duubi chapande jeetati e tati e lebbi nay ko dum woni he lebbi wulure en andi zamanu mengu do fandi hebo wodi duubi he o wiya o do hebi duubi chapande jeetati en nagi sa e o nawi o hebi duubi he donc an non heba din baraji don do wotere ha hala dun mo onika Allah de se o wadal dun himo mari kadi sanction non dun na force na farina ko sunna si on tigi wadal hala on tigi e mara bakkatu ko woni tun haray o perdi mo yaran mawnu de haray o perdi ko mawni joni wana ustaz goddo no jogi golle e mimmi do ara golla do hibe wi inni nyande wo fi yoni hebu salaire am do mi ara do witte nyande wo nyande mi golla do ha e 17h ma bete kan ha e 16h simi hota joni non dun do fewndike mi hebali congé kadi haray ko non mi gerdata ba mi nanino no wiye kadi wonde ko farilla an da bangol be ngure an den ko be wura haray mi do'a ka ronkude wawde gaynde dum salaire non ko mi yobete kon fi yo mi wuru mi wurna be ngure ande hibe wi immi ko be mi golla hakkunde 8h e 16h o laylatul qadr yaltitiri ni fi affaire o balde sappo sakitore fi da utugo laylatul qadr ko non mi gerdata don haray jodi kono ndarata ko onu wadi si wiide dum do na farilla Allah fawata en ko en tonata ko la yukallifullahu nafsan illa wusaha kala ko Allah fawi ngare en tola joni ko an gollo won en darde
a hippie day. Wadu go lay la tu kadro en golle made. He, wada. Si hippata. Mais non, non, le plus souvent, na na to, si te vini wama kaka na te arane. Be do na to fi, yo be rattrapo. Nam. Be bimbi be dawe yaka golle. Nam. Mais le plus souvent. Arai dun don no, why wonir deno? Le plus, non, kono, on tingi hamata anjo di tim mounining, on say. Nam. Kono, on tingi, o fadali ke. O fadali ke. Nam. O fadali ta fi. Nam. Donc ara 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 ko non ara hino wawi dagade ba hino anda golle ko watta ko ko fari la makko fi yo hebu salaire makko e donc o dabba baraji e o dabba laylatul gadir yon seda non o golla kanyun kadi seda seda donc ara dun don hino wawi won ara ara ko non parce que Allah do renti si taw no haramu marno fere nu nam Allah no renanimo wonde na salaire wonko fita o perdu golle wata golle de ronku wadde dépenson on say ronka e made joni non contrairement e on don no wodi taw be hebi congé be jetta balde sappo den fo nam be yaabe duumo yo ka julirde nam konu mako don e dun don kanyum kadi on don burata e budan joddi nam on don burata e budan joddi nam konu non addata yo yimbe ben waddum be egga ka mabbe be wada de balde sappo do fo be ufino ka julirde ko fi yo be burtu battade Allah parce que stay hawrida ka der julirde e andi ka der julirde to awata wolde ko wolda o c'est da ka der julirde d'abord ko wonda ton kon der tum hare ko dewal hare malaika be no julde ma hein be insinana de ma be torana de ma Allah fodina ka der julirde ay hay be yete jallobe men nantano sondo ka telephone mere ko julerde dun donc ko angal famu dua ka wade dua ka staida naati ka der julirde nan hare dua ka wadde si wona dewal ko dewal tum watte ka julirde nan ay hare goddum go dua ka wade ka julirde sina dewal goddum yana taw tigi yetta telephone on sondito si tawi hauri no wal parce que hare urgence to wadde non kono ko buri moddude kon sa wola telephone jaltu kayasi non jaltu kono julirde non ya wolo ya kayasi parce que donc hare na fi la har wola wolde non hare ko fi aduna hein jaltu wado ya rendez-vous mama hunta hajuma on ka kayasi joni hare ustaz o maki ko julugol ko jangugol ko toragol Allah non no wodi du'aaji di wawdo men longinde fi torol dun e derde balde sappo sakitore do ne du'a monena Aisha landino nela non sallallahu alaihi wasallam ma monela do jannu nena Aisha ko du'a goto weldo fi ha ko do du'a Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni Allah an ko ya ko do du'a woni on tigi no way pe tudu don insina gongol wi hebbingol wi gol astaghfirullah eh randi dun don no moqi ha astaghfirullah ay bay baraji molanaadi beta ko Allah yafolan Allah yafan to babakatu jimaadi o kore kadi mo ireji dulu di aduna lo ngol kongol don ko kongol himmungol moja astaghfirullah haray ko hebbingol e kongudi gol kadi on tigi wa tawol don subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allah fi torabol Allah hajuji mendi alam mara haju hay wiye bakatuji mendi to alam mara bakatu donc torda Allah yalla ya faro bakatuji madi atura dun don on se presenta kadi problème di madi ko be wonari problème on hebu gol golle ko be wonari problème cielal ko be mari problème jidi problème be ngure ko be mari problème marano falano iade eh ko non harama yogol ka ndiyanda fu bore nado wo be no mari problème di ko wol ta ko duudi wo be no mari ton hara ko sonnaajo mo huli wata modi makko jombu dimmo hara mo way torade do kan kadi non hara ko tor ora gol Allah
yo Allah oppor modi makko fere wada mo nonudo jomba dimmo ara ko dum non moddi kono kanko ko fala ko wongol kanko tun ka dewal ka wonda kanko tun e modi makko dina men kan jabatadu wandi dina men kan ko wi nela sallam wadi hadis yidan dimmo ma on ko yidan da hor makko donc rodi bandirabe me bous e bi me buy be jombaka doni ben non ko benu to arabe jombaka si tay gorko kala yinni ko debbo goto ko sonnaaji goto pet jommata heddoto sonnaabe bous be jombaka izan are ko buri moddire kala ba reedu ka yidan gol ben non kadi dewgal ko torabol Allah okkor modi am fere wada mo neddo nundudo o jomba dim moy tambo bebe jombaka ben non kadi bamodi worbe di tipen kadi fop ko nowoni yidan gol dimmo mum ko yidan hore gorko on kadi si tawi haramo falano jombude dimmo kono justement ko fere on woni duuda ma ko beengu makko woni o susa himo wawi torade dum subhanallah goddo nayi hulu beengu mum goddo nayi hulu beengu mum naam si tawi goddo tawi o susa ta beengu makko haray ko non woni ton haray nono dina kawiri naam haray o yeddi dina kan si tawi gorko o huli beengu makko haray are wadali ko dina kam wi ko naam hul gol be ngumo ina sabuno woni jombata dimmo are wadali ko dina kam wi ko are yo o wonali ka jul ka gorko juldo woni wani wonde o naam no wani wonde woni wonde go ton arabe ida jom golimo korona sabu kulon be guma be donc si d'accord donc la jabe do dum don no wayi wonde dago don no wayi don wayi wonde ma wobbe ko kadi tawa no ko fangal cellal ma fangal moy inna me la jom le di momi lorabe no fot kono moy ngono dom cellal ngal no dom ta ko sabuda huli be ko no hatta jomba di mo awo nali ka gorko juldo gonta do naam ni haray dina kan no kondan ma naam dina kan kondan ma parce que c'était dina kan ko hore ma yo jikke ala dina kan ka yarta yeso donc holli do onon ko waji don kon gorko kala no fodi ko fandi kon fo heba rewbe dido ah way si ala bi sonnabe be jomba ka beno duudi dum ko hikma Allah no sonnabe no buri en duudude dum no hefra be no rekonisi dum do be andi dum be wolay dum son kala sonnabe no buri worbe ben duudude jon non si wi gorko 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 kala ko sonnaaji goto heddo sonnabe bus be jomba ka ko dum walisi ik Allah tabaraka taala wi jombe ko dagani yon e sonna ben dido ma tato ma nayo ko samu dum don parce que c'est il faut jombe dido ma tato on hay don heddo to be jombaka kono don duyito to boneji din duyito kono sey gorko kala inni ko sonnaajo goto jombata on sey boneji din saaki tum burtay duude parce que rewbe duudube heddo to ta be jombaka no wodi wobbe wullita tobe inna worbe tawbe duubi din towi be jomba jiwoy taw koy ko baggoy dum kadi haray ko ko duwano nalado sallallahu alayhi wa sallam ko be yetti yuma men aisha har ko jomu zukuni tayle be nurama tayle bo redu bi chapanay ko be yetti yuma men aisha jomu zukuni hare ko reference men gonno enela no ka izan haray dum don na dum ko ko hefera ben naam woni ko maddi dum naam dina men kan kanyum ala dum few no newi no dagi no dewi no dagi aden to do dubi no way na jombude jombude yo na dum dina kan hay nokku yata ka dum harbi nokku yata ka dum harbi ko hefera ben be do dagina be gorko jombu gorko debbo jombu debbo jono an julo stay hawri ko hakkile den non ne woni ko gollitirta sa jabi dun no jabi dun akari jala dan do amen enen jabo sa du non ara yo dina be tan jabba ko bu hakkile haray e nder de balde sappo sakitore o maaki ko yo juule ko yo jange ko yo tore Allah haray kadi hiyon wasi yo
imam be ben beedi tan jama on si fotta maka julirde alma mebbe ngare den torobe haray ko wano honnu haray ko wano honnu e dua yewtede sukabe sukabe ko be yewte ko wakki be janga be neo be neya no bawu mabbe be heewtube gollu golbe ngarabe wadale pares be golla be wona gollobe ko lule di yara yeso si golla ko no len yara yeso be golla be nafa hore mabbe be nafa be ngure mabbe ne be nafa leedi mabbe ni eh be kadi be rewa alla be jula si suma lan ya rabbe nali de walani na suma won rewde ko alla won rewde don suma lan ni eh be jula no bono julirde non eh be wada ko moddi arabe dal ko boni eh be wona hore ko moddi kon tum haray kon don be wasiyete eh be andine wondema al alamande suma e ma on jabama ko stay hauri at tabiti hore de wangal bawo suma yo si tay suma lan ni tun ara hein awi awa hein au revoir de wede hein e hitane arto yore are ko li onon holli on de suma e ma on jabaka nam ara wi ya nyande julde ko yonti gi yaw wada bonkiji non bon nyande na nyande julde tun gila den nyande fayda ha suma e arto ya hobbe go hein ana ya ko suma ya duno ko fo juldan du ite nam anda do mutata sikitare ala emu fe ko duwa mo ne lado jannuno ne Allahumma innaka afuwur tuhibbul afwa fafu anni Allah an ko yafo todo taydi yafa gol yafo do way wattu gol don janta gol ndi Allah wano astaghfirullah tay yungol kongol fami filli filli no den gol kongol sono kala sono gol wonde nafa mo astaghfirullah no ko no filli filli no den kongol haray ko dum no haray ustaz me weltan ke on futti me weltan ke daru ben do haray men tori ke on yafu ye ba e der landa gongol no wodi di men landi ton tawa di wela nande kono harame den yidi yo yimbe ben humpito ba si tawi landaka on wawata jabaade donc no wodi ko men yewtiri non harame tori on yafu ye meden tori daru ben ben yafu ye fi ko be hawri ton ko tay hawranabe ko tay kon no hawran be haray ko dum won den e dabude en tori Allah yo Allah jaban en ko woruden kon e ko julden kon e ko wadoy ten ko lutti kon fu amen haray men wayni ke inshallah.